hayo abusi so dimmati tan faɗogo mi fi oɗo suusi ko kulatmi kula Allah a wari ɓannam nu noon taw ko gongo kono hulde Allah hatta ɗoygol haɓruko ɗum adduma bisimilla abusi e jam waɗi yetam si haɓruko ɗum adduma holko hesde hande e nder majji ande geɗe kewɗe ene tengti e nder jayneji men holngel hen gueɗel gotel tan ngel ɓurɗa teskade so wona saigné dans les rangs du PDS dolo dikko ɗum ko fir ko dende ngalde watte noon ha ɗasɗo fuɗɗo fusede jogorab ranno e wiide vox populi ay oy maître Madické Niang bannoɗo fuɗe toon e nder lande mo PDS gondangol PDS moddudede ko mbiɗa ko tade membre uji ɗi comité directeur ma tolniɗen yimɓe nawgas e jeegom mbaɗi fuɗet ndewemak jalti PDS taw journal ono joofi notirtoɗo ma Fatim Mbaye Moustapha Konté Ceerno Birahim Kondeto Niang Amadou Yoro Sy Fatim Ndiongo o wine tawe hen kadi responsable uji ɗi fédération ngaji ɓe lumte nder mumen on guerdiɗo on fédération mbo Burkina Faso on Ale Dioum ene wondi e guerdiɗo on fédération mbo Gabon hono Bacci Silla ene wondi e fédération mbo Rufisque on El Hadji Cheikh Diouf maître Madické Niang mbo journal o wimen yiiɗi ko fewnude hunde hesere pul nde jiiɗani en no rennano nde mbo ndenduɗa ñande kaɓɗon fof peccon hakkude ter so tawi wona mbuuɗu wonno kay mbuuɗu feccata mi yiyani jam landaji dawrugol kono ko dawrugol ngol journal observateur rutini e nder mum o e lando notirtoɗo PS mbo wime woto jeejiden ko Ousmane Tanor Dieng erinoɗoɓe kamɓe fof e kuuɓal nde ɓe ngal ɓe mbatta sok e nder lando saɗa siftora ko nende Banna Diop kañum jaɓino ye ko nende Bamba Fall fawno ko condition kono elle maître Aissata Tall Sall e Barthélémy Dias mbiyano ko cuwa en haalde ɗam so maître Aissata Tall Sall haalanne Barthélémy Dias haali ko mbiɗa ko e wiide journal Le Quotidien o ɓuuri yoddude komo jaɓani e jaɓ madore tade o holliti e nder konnguɗi makko kamɓe ɓe cohli ko landa PS jeyɗo hoore mum jeeyaɗo jeyani ko rondi beele memma mettoma sa ma e dow mum ñamma jom e wiide vox populi Barthélémy Dias noddiki nden yiyande nde Nelson Mandela jogino soko wiide neɗɗo sa fiyama ha liɓama e leydi a waɗi feere ha ummutima dow woto wi kay aɗa ruttuno on liɓnoɗum e leydi kamɓe ko ndimako ɓurniɓe ko wona ndimako kañumen jiɗi ko PS dimɗuɗo socialisme mbo hanki o koto wona mbo hande o mermuso jagguiri landa hando ko biɗo bof landa mbo wi pelliti mum koko momti e yeeso yidde erdiɓe mum mbo Khalifa Sall ona haal deƴani soko wiide men Khalifa Sall suuɓi ko yiyande wonde o wattidiri wiide vive Khalifa président woni sababu journal o wattude ɗum miijade Khalifa Ababacar Sall bel jogorani wonde plan maɓe be en 2024 ko ɗo journal o temo e rutini sumgoji lefol lama jaltaɗi ɗi e o wi jottiɗo so jottima joƴƴitin ɗum ko ɓesgu leydi ngu ɓesgu ngo wi ha ngaka jinnat madode woni kay haalande men yoga e gueɗe ɗi son excellence hefti waɗande gunɗon ɓesgu taw mo joofi on financement noddotoɗo nder mbo wi jibnani ɓesgu ngu liggueyaji kewɗi o yan o rutini on bourse familial ene wonde e ɓeydugol liɓore heɓannoɓe ɗum ɓe hunde ɗo wi ha Idrissa Seck hoore mum hollitino so heeɓi lefol laamu ngu jogorani momtude ɗum saabu ko hunde moƴƴere jiyande biɗo duɗɗo ɗo wi ko kañumen mawɗo leydi o famano guila kafe ka law yawni darni woni sababu hebde ɗum haqqillaji yimɓeɓe ha hollit ɗo wonde hitande 2018 nde ko hitande rendo woni une année sociale toon leydi men mbo wi o yettini ɗum ɗo fayidini mawɗo leydi mo journal o wimen ko kañum won lamɗo garwaniɗo meɗɗo joƴƴitinede lawol ɗimmol tawi joƴƴitinani ɗum so wona bilan mum payidinɗo mbo waɗani rendo ngo ko golle ɓuuri haala ko gulali kewɗe ngati ko deƴƴere hewde nawtat ɗum jok ala ka pari mbatten sok e nder journal las garɗen adunore men guila wiya Macky Sall gañimta peeje puɗɗi taw mbo woni ciftorɗo feere nde maître Aissata Tall Sall hollitnoɗo soko dendirgol suɓgoji suɓaɓe tedduɓe e nokkuji ene wonde feere Ismaïla Madior Fall yewtinode e 3e mandat mo mawɗo leydi o fawtima hen feere nde Mounirou Sy soko erade mawɗo leydi o soko momtude firtude on ha société kono ko Sénat mbo wi aha noon so arti yo Ousmane Tanor Dieng erdini ne wawi ustade yimɓe yogue coppere taw mo rokki yeru momtugol Sénat momtanogol ha wonene leydi men gartam milliard uji tolniɗe e jeeɗiɗi piccal jeetati e nder kala hitande donc ndin ɗon jencudi jencinte ne wawi nattinede e nder ilimeji leydi men ha société mbo wimen e nder hitande 2018 nde ɓol coppereji mum tolnino koye milliard uji jeeɗiɗi piccal tati e haalis men o wi en 2019 coppereji mum tolnime milliard uji jeetati ɓeydare ndo wi tolnime coppereji temed tati e capannayyi million Ousmane Tanor Dieng mbo wi e nder lewru ka ene huufu capannayyi million e haalis men gornam ko cellal woni afongal mbo sellani jomum timmani holko jiɗɗa ɗon wiide ala koko journal o sola yiɗu ɗon wiide holko yiɗi wiide enquête o rutini ko dokkidgol ƴiƴam ngol o wime e nder hitandi 2018 no jaltuɗen nde leydi men no sohli e nder kala hitandi temedere e capanɗe joyi ujunere poste 200 kono ni dañi fartaŋŋe rendinde e nder nden ɗon hitandi temedere ujunere poste woni sababu ko leydi men ɗo wi no wawi huftidinde e alhaaliji mum ɗo yinno e fonno ƴiƴam e
e nder temedere kala kam capanɗe jeeɗiɗi walla capanɗe jeeɗiɗi e 5 ndaw boɗowol yettode mum coy mo siftiri tamtere woto Allah holle men ƴiƴam ko wona e layya amin duɗi men jaaɓi kattirɗi notirtoɗe public ɗo wi almuɓe mumen gaddi ballal manggal e gurdam ɓesgu leydi men saaɓe wiide makko ke nder ngal ɗon duɗal ngal Cheikh Anta Diop CNTS hefti dañde ƴiƴam ɓurɗam heew saaɓe nder temedere kal ko kamɓe dokki capanɗe jeegom hunde ɗo wi ko moƴƴere ɓurɗo ƴiƴam yo rokku mbo ɓuuri o ƴiƴam saabu mbo ɓuuri o ƴiƴam wonmo meɗno ɓurdo ƴiƴam hande woni ɓurade ƴiƴam kanka hande omo ɓuuri ƴiƴam beele janggo o jogorano wonoyde ɓurade ƴiƴam rokku beele janggaɗo rokke hunde nde ko rokkami rokkuma almuɓe duɗi jaaɓe kattirɗon jarama ko Allah jara yalla yettin pandale mon amin o gaynir haalmak soko wiide noon yimɓe yo paam ala leydi mbawni dañde ƴiƴam jonɗam sababu ndi ɓeydugol pathologie ji ɗi woni sababu coyniɗon feere on gerdiɗo on centre de santé des maris kolliɗo wonde ni sikki ko ɓoyta ma centre o dañ banque ƴiƴam ngam rokkude ɓen sohloɓe ƴiƴam partanŋeji yo Allah sellin ñawɓe jocinɗon niɓe rokko ɓe ngalane kayni jokkata wontiɗo duwaw aɗa haalanno ti goƴo ɓuutaɗo ko dolde kono wona jiiro woni sababu journal Dakar Time woƴi ɗum ko on terrorisme nodirtoɗo religieuse et politique gonɗo ɗo e nder Afrique Europe Amérique Asie et Océanie hunde ɗo inniri 3e guerre mondial ko mbiɗa ko nanda ko o wi welani ha welani kono ko ɗum gonɗi sababu nde won waɗa boɗoyankoɓe teskaɓe ɗiɗo nokkuji waɗoɓe ko beela journal o rutini 59 ɓiɓɓe juul mbaɗama toon to Nouvelle Zélande woni continent nodirtoɗo Océanie militireɓe tolniɓe 21 mbaɗama assassiné toon to leydi Mali en wonde neɗɗo goto baraɗo toon to Hollande te ɗum kay nder balɗe tati ɓole 15 lewru mars ha 17 lewru mars ndeɗo hitande no gonɗen ɗum ɓurti fahdi woni sababu siftor première guerre mondial bannoɗo hitande 1914 en wonde hitande 1917 deuxième guerre mondial o bannoɗo hitande 1919 en wonde hitande 1945 refti hen on guerre notirtoɗo froid hakkude funnague e hirnague gornam kala gonɗe jaam won gonɗe ko wona jaam ɗum waɗi gonɗo e jaam yo siftor wonmo wonani e jaam duuno jomum nde wonata e jaam hada nattude wonde e jaam yiiɗi duunede nde wonata e jaam yo Allah addu jaam nde tawno ko jaam ɓuuri kala ko wona jaam jaam he no e jaam arata sohla musibe no furga wotum yiiti ɗo moƴow yo Allah ede rendi amin kono ay oɗo musibe o jolni jeere wiitende Petersen lawol gongol made wona cumude e wiide journal enquête ko jeere sumdi ha nawori faggude hewnde ñande aljuma ɓennuɗo sanga waktuji jeeɗiɗi Salamata Diop momi haalane ay cumu ko damal arziki hay goto yiɗa sumorede kono kal cumoraɗo sikki ala ko ɓamtare wonande boutique jomum ko dow fayi woto hay goto hulgol kono woto hay goto suusugol holko joofima ɗo wona kangol lorat mbo yeddi siftoro bamen Ibrahima alayhi salam weddanoma e nder maggol alɓi mum cik ma suma e nder maggol te wiyanom cuurki maggol so fono rewina hakkude asma e maggol ma hoñanna saabu nguleki maggol heferɓe ɓoccoɗe ne cikko o woni kay sumde e nder maggol kono taw ke nder ɓuuɓol o woni firti ko ndenka joom maggol safara ala ko wawi njay goto nenino Allah jogi ko jeygol wonno ko ɗum seerame ɓe kewi jofade o fini o felliti wadde entraînement jeygol hawo watti walde e nder fuuru mburu o wi joni kam siiri hay so mayi o nawama jeygol o hulani jeygol o felliti wadde ko boni soko wofde Allah jamme ñalo kono ayno rutti e joomi Allah nannimo kay galas ɓuuɓol bingol rewum ɗum o jotoranoki ɗum ko ɗo ciftorat mi jeygol janggo e ɓuuɓol janggo jeygol no to sa nannama e nder mum minute goto a yaltanama e nder mum a nawama e ɓuuɓol ngol duuɓi temedere a tinta aɗane e ɓuuɓol ngol saabu oye minute goto mo bannaɗa e ngol jeygol gulgol haqqe e jeygol gonnaɗa ngol wuldi walla ala kay ɓuuɓol ngol mbaɗaɗa minute goto jaltuɗa nannaɗa e jeygol ngol duuɓi temedere a tinta aɗane e jeygol ngol ɗin duuɓi temedere sababude oye minute mo bannaɗa e ɓuuɓol ngol hakke e ɓuuɓol ngol